Minen suwar fanay, def ci vitamine yebal, jamme ñaraw subak ekili. Minen suwar fanay, def ci vitamine yebal, jamme ñaraw subak ekili. Uz billahi minal saydan ar razim min chelmini kala bu tongudum wundo on chelminam on beltnama min chelmini kadi ftv bo fanay jeri mi selmini kadi wendrabam warbe dardimbe do inde dikke am hande ko jam tan addamen do erango rewbe commune fanay dum addamen do hanti e minen rewbe commune fanay e min jidi wadde nyalan ñalango non le 21 duudo lewru kone ñalango ko affaire ballal alle ballal monsieur le maire haalo pular bi bo yettane alle yettra sababu sababu monsieur le maire yidi rendinde rewbe commune fanay yidi kadi walludumen ha mbaaw danjido liggiri hande non addamen do ko eraade wondiraabe amen rewbe emin jogi ñalawmo le 21 duudo lewru kone ñalawmo kadi ko edi fof ko dossierji namna der dossierji ko jogi recipic e jogi zeyo ko ben biya yo ngar kalma ala kadi mandar en kayit pour nyalawmo non ko nyalaw bad fayit sabu alla en monsieur le maire no wayide rewbe commune fanay darnde mu men o wi maw sakkan men million ngay sap e ballal alla enen ni jom recipic jen be e jom zeyo jenbe enen ni ma wot ko mbadden sabu enen gandi so neddo no en wada en ko neddo development en yidi darade ni ligade il faut ko wod ko ndoduda wod kadi ko pawanda hen dum non nyan hen nyalawmo maire daddi million ay sap enen kala debbo garo en jogi recipice mum wadat ko 10000 sen badi 10000 o hayn ngayni yantate ko maire addi ko dum wonat ndodundi ten on nyalawmo inshallah partenariat ko arato ko hawrate nyalawmo ten kadi minen eri wondiraabe rewbe kala wona politique odo ala ko o ko enen dal ko rewbe development jidden e der odo mandat mo gonden so duubi joydi timmi taw won ko trans ngocciden no taw ko trans mojjo sa nani development non en kalta politique kalden ko yo yimbe be fo ngar liggoden maire wi ko yo yimbe fo ligg gor fo yien horum liggeyo non sen to sen garo do ma ardo le 21 o ma ar partenariat ko garo en hawre nyalawmo so hawre nyalawmo non wana kadi en kebi kalistan en nyami ala e sen kebi aporo en kambenne mabbe ngaddu ko ballata men ko mbattan men hen sen battanam hen non en yettas sen yetti yaamu taw yimbe fo mbawa yettidi kon non e mbima so neddo tottam hundi a fewndi so jangari beydanda dum non be nyaagi wondiraabam rewbe nyande lo 21 kambe fo yobe ngar e kewal e be ngar e kedo halte ko nyane hen bureau kadi mawdo watte bureau communal on watte mbaden federation mawdo ndaren president mine trésorier mine secrétaire ben sen ngayni kali so fo régler kal non bu kal garo non en artu aissan dong yo ador recipice mum totto sal so sal signin ha par heb rosi mum vers kali so dum non ben nyaagi wonra am rew ngarene kewal ngarene pewal kala jogi recipice kalma ala kati yo ardar hadi nyalomo yontudi so ko Allah jabi sen darim en pewndi kala tottaade kati goyam dide bandam sa tottaamu pewnda ha feewo bande goddo ne kanyum ne waawa arde yatto dum no onon kala on chelminaamon beltanaamu yal rokumen hawrde lo 21 onon fo ngarene pewale kewal heddi be kanyum en ne alaikum mon commune fanay assalamu alaikum mon fanay jeri en chelmindi kala gondo do yaduno en calmini dum en calmini dendangal fanaynaabe kala en calmini dendangal commune fof en calmini dum en mbada remercier amastes kanyum jogi do miji o do hay mbaw dara do en kuccitay fanay en halan dum en ko kewi ko hande kewi ku nyalawma rewbe ko naw gase go to e sori male to won nyalawma rewbe to mbatten dum enen jogi non miji he der nyalawmo parce que joni ko federation ko coopérative waté onon gandi lom gu joni hep nar ko coopérative enen jidno wadde enen coopérative pour les femmes rew mbar coopérative men kala jiddo wonde he der fedde coopérative nde fiar que 10000 francs wa wadde adhérer c'est ari en wad adhérer yo yaata sal
wala ka wala ay sandong waaw tajan dum kay verse 70000 francs mum won an a jiyame fedde ne do non so noddam yo ar gila law waaw nadi waaw jogar jang kungul hande non en badani politique ba denk développement pour tous les fanaye naay fofu ndey commune fofu ndey hay gor wiendo politique wondo en badani politique hande parce que pamtaay wurngo ciukul den en ngandi rewbe fanaye be rewbe commune fanaye holna dardi ko liggutobe ko gile gasse hay wur hay ladde dum non ke fot walle monsieur le maire addi on miji wallude rewbe fanaye ko yettude allah han fi mbe yetti wonira ban worbe dardi ambe do mbe yetti kede aussi hawa ndjay mbe yettu mon han fi mbe duuni mon nyaagorden allah kal biddo fanaye naaji gondo han jogi recipice heemba ala recipice nyan hen yo ar sa jogi fedde ma kede aussi mbo ala recipice ar woy arde nyan hen sa ari ma fewden hay jpf mbaawa jeyede he fedde de allahumma salli ala sayyidina muhammadul fatih bandirabe en calmini dendangal yebobe ayaw habrirde woni ftv do e fanaye e mo ganduda en arido gila arido kadi addanen ballal iten en kumpa ko dum woni sababu ndari den do hande ngam yidde haldude besnko commune fanaye de kado hala non yowti ko e dental jidgal wadede taw ko rewbe commune fanaye nandi dorno kala fedde de woni joginde kayit ende ala kayit taw ko fedde rewbe ina nodda nyande alarba nogas e go lewrundu to e kaz men gondo to sori o woni miji go non ko rendindi dendangal pelle rewbe gonde de do be denda e be mbada ko wite ko cooperative be ngitta bureau e der mabbe be cubo bureau e der mabbe on don bureau hufata golle de holi den golle ko golle bamtaare sababunde ma monsieur le maire mo ganduda o ene jogi miji yo commune bamta te commune walla nokku sene den bamta dum alay sagu awopta rewbe tiagal sa ardinande men awopta dum en tiagal nde wonno rewbe ngoni partout o wi maw daddan cooperative o million gaji sap eden jogi nyane hen kadi partenaire uji garoji ena ngaddan men ko wite ko 100 million mbatta e ko monsieur le maire addi ko e kala cooperative kala fedde arnde kadi ena wado ujunnaaji didi walla ena totto ujunnaaji didi ngam waawo jeyede e cooperative o on don xaliss no rendinte o wona ligorgal fewde on don cooperative taw ko bureau suba do nyande hen ko kanyum hufata golle de ko rewbe nyamlandirata koy men kanyme njobondirata koy men mairie hufatabe en wallandira mabbe ebe ma mairie o ndarande partenaire uji goddi be jidaani e ben don kono kambe ne kadi su yawti dum e mbawi yade be dañan koy mabbe partenaire uji wona golle de gonay beedade ngam rewbe be ko rewbe commune mbaw yitaade hen koy men e ko yaate ko sababu sen mbadaani non gotay men fo ma tuftini mum ya nyamdi yo bangi goddo en heewi nanal laaji non halama dedo balle fo nen haale ko nen heewi nanal laaji ko woni dum do wana politique ala gondudo e maire ala mo wondane e maire neddo fo yo jeede jeedo wonday mo wondo wonday pewdo dum embo mo fami o kono dum do ko affaire développement ko affaire bamtare ala namnede carte d'identité ala haydar ko president o goto president fedde rewbe de goto arata ko kanyum kadi namna carte d'identité mudum goddo fo namna ko carte d'identité wadde kala gardo e mon namno mon carte d'identité ko fewti o do nyalama jogordo wadede nyalama jogordo wadede mo ganda ko badda fayit nyande alarba nawgase go lewrundu kala namnir mon en carte d'identité wana e kaado haalay hat wana e o do haaji woni e do mudum en baawa haldude fof kono tawde haalo rendete en goppat monsieur Amadou Ly mo ganda kanyum woni do hande adjoint au maire jokitan men halaka dum nan Amadou Ly bismillah assalamu alaykum mon bandiraabe yeebobe ayaw habrirde ftv fanaye television en calmini bandiraabe fof en gaccene hay goto e ne mbirni tan en wayne kali halka fof mato ko arde tan tengtina e nyalawbe mbi o woni nyande nogas e go lewru decembre ndu don gonden hawrat ka alarba noddangal batgal fayid ena wat wiite do case culturel to mbo sori e to non hawrat ton ko rewbe commune fanaye groupement GIE taw ko rewbe commune fanaye kawrat ton so bi kawri ton ni e bi mbadar ko créer coopérative kal fedde arnde toneri ni ko président mudum arar so ari e mbada coopérative non ko ngare ndenden
ngolle den go fon jogi fedde mudum kon kete sen belabe enen fof pelle den denten baden fedde wotere e der hen non ko ma wodi jawdi mbada en der hen edi fof le maire et le conseil municipal de la commune de Fanaye dadini rewbe commune Fanaye million ngaji sappo inshallah so daddi o gayni natirde de kete yanti hen e ko danten ko e partenaire uji kedi en kontinti kedi e yilade partenaire uji goddi belma khaliso beyto taw kala men jogido entreprise mum kala men jogido ko yidi ligrade taw sa ari en waydon etul khaliso lube don ya liggo ligro ko so gayni kedi artir jango jam kedi goddo sohli kedi wade honda non taw wona enen jax bangeej goddi me taw ko e der meden ko cukul den fo ko e der men dañeten sabu dum don kanyum woni bamtaare adandi bamtaare wawa wadde gaga taw rewbe jillani hen kambe ngoni numero 1 sabu sa ƴewi ha e der commune no leldini hen sa ƴewi rewbe buri hen hewde machallah donc wadde su wiyama bamtaare rewbe purani hedde hen ciagal ko dum saabi non mbiden goldo ko manda mo ganduda manda economique non maire wer toujours manda mo ganduda ko manda golle a 100% donc wadde ken fuddibe golle a 100% pour wallude rewbe sen balli rewbe en balli galleji en balli sukabe en balli babirabe wadde ko non jidden dum ligrade heddi ko nyaagiden Allah ko Allah rokku men tawiden nyalawmo ko woni ko faandare meden kedi keben dum neddo fof jogiide hen faandare mojjere Allah newnan dum vraiment ha dañe den don faandare non bandirabe Allah jaram on jaram onon fof onon nodda e kewal onon nodda e pewal ngandon kedi dum do kedi ko onon jeyi hay goto jeex dum non Allah jaram on jaram merci beaucoup modli a jaram men beedat hen seeda tan dum do ko ko fuddi sinaddi wi rewbe a wi galleji di no mbiida ni sa wi rewbe a wi commune aji a wi departement aji a wi region aji di tino don onon rewbe commune Fanaye woto ndiare ciagal yede do gede o do ngandi laamu heptinta ko rentani laamu heptinata ko ko renti jogi kayit jogi de mon kayit ena nodda mo ala kayit kadi ena nodda ngam ummaade nyan hen mbaawa dandi kayit jeeda e golle de ena wadi kadi rewbe kadi nganda ngal ala de fedde de jeya kalam ala ne fedde kadi yo wad fer nati ay fedde so wana dum ma dardo jang biya be totama be ngopama taw ko an wadan dum horema dum non en lance on appel kala mo jeyenoko e fedde legal ma walla wurma walla diwan mo gonda o wadi fer nata e fedde ngam bawa jeede de golle sababu de hunde ardi ko arat ko indi cooperative kono cooperative o rendini ko pelle rewbe commune Fanaye so tawi non ana ala e fedde ala dental ngal gonda jango e jam wata wi a woppama dum ko an wadan dum horema mi wi mon hunde ala identite wana politique ala gondudo e maire ala mo wonda e maire ala ko rewbe commune Fanaye wiya en puddirima rewbe non ena wawi kadi mbiyen jango ko sukaabe ndewat hen sabu rewbe be e sukaabe be ko kambe tolni e wallede ko kambe tolni e jagganede yobe tinno kadi kambe koye mabbe yobe gandu dum do sen mbannani dum koye men sen tottam dum en pewnani dum koye men men njaha jiloyden bangeji goddi te taw njaha ten ton koye goto fo e hore mudum goto fof dañ hatina e hore mum ala o do xali ko jiltodo ko nyamlateedo en artire kala nyamlid ala dokkal kala nyamlid sa liggima ene jogi happuna ngartirta hono ngandirdo ni tan worni e der bankuji e der metiluji kon ko onon gerant dum koy mon bureau cubure do nyanen ko kambe gerat gede de dum non Allah jara mon jara men bawa haldudi fof kon nanda fof kadi yon nandin bandum sababu ni jidden ko yo rewbe commune Fanaye fo yo tindum yo rewbe commune Fanaye fof yo jey hen sab bamtaare en jida be bamto be keddo dum non Allah jara mon jaram lawol gongo en wayna halka hebi do en kadi ko andindi yimbe tan kadi ko bureau batteedo ala o ko samba ala ko dembo enen fof kan dendi bureau so yonti kadi kalmo jedaado woni kadi ko on tan ballaten dum non en ngala no mbini tan ala politique ko commune Fanaye fo jeyi kal kadi jedaado kadi ko on tan nawar kon non kadi wana kadi ko odo ko ngemba walla ko odo ko yimbe fof kan dendata njodo cubo neddo dum non Allah jaram on jaram FTV on beltanam ha woni gongo on jaram yal nawru gel mon de yes Minen sukaabe Fanaye